Tufnde TV. Tufnde TV. Bandirabe musibe tedube hedibe yebobe ne ayawo Tufnde TV dum non eden dido hen e der keur mosar taw non eden ngari yewde chocolate chocolate cheganagel cheganeji kange kalis na ngatiro yontabe gorko bambado taw non ko suka kono non so hali eden jogo hen fartange sanne ne tawno mandi ko halata o mandino haldata o mandido hadata ne tawno bingil nyiwa nyagantake alla hewdo dole nyagante alla ko judde balde ne tawu juti balde tan hewdo dole cigi joni non en jittimo do e dabal galle he eden nata ewiyen o mo gandanda horema bambado gandudo hol ko woni tigirigi wonde bambado parnorido ha joni nyenyagal kono hande so tawdo jidi andude hol ko woni bambado e hol ko bambado herori edo bangi ha joni nyenyagal dum non bandirabe musibe ndewe am ne hadirten yana cameraman ado ay rewde am joni joni sigirigi jilloy den o mo ganda norma woni bambado jonta do Tufnde TV Tufnde TV musibe tedube hedi berandabe ngurdam en gari en jettima do e galle on mo ganda da horema ko gorko jonta do jonado hore mum jiddo pulago batordo dum on non woni Moussa Sambel MBodji. Moussa Sambel, assalamu alaikum. Maalaikum salam rahmatullahi wa barakatuhu. En jetti jomiraado subhanahu wa ta'ala en juule Muhammadu makko ya rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam amul kun. Moussa Sambel, min ngari e der galle he min tawido hen rewbe fulbe be e worbe fulbe be mashallah fa tabarakallah a jabbima min jappungal ngal gandanda hore ma moni kala so tawi ari e der nokko ko ngal jappungal yidi jabbede ne tawno ko ardi neddo ene wertene leso foti ko wertenede yeso ne haade sen yanna Moussa. So tawi rendo go yidi andude holi goddo Moussa Sambel, holko Moussa Sambel jabbodo do? Yaa Amadou, kume mi weltima Moussa Sambel ko MBodji Moussa Sambel Hamadi Bokara Bay Dembay Oumou walla mbiya MBodji Moussa Sambel bolol paade sile jikkoru hamma yaro ay serene habi dewo bubu dewo teddi malar Youssou Mboy Lella Ali Mbaranto MBodji walla mbiya MBodji Moussa Ramata Sidi MBotiel walla mbiya MBodji Moussa Ramata Sidi Oumar Koudjel sama doli sama soppara simpate dabo Moussa Sambel koy der commune Sindiou Bokar département Goudir région de Tamba arrondissement Koulor chef de village wuro Babam nokko ana wiye maaji. Moussa Sambel mbele wonde ko bambado bene mbiya wonde ko ciatto ne hadirta ni yanna mbele Moussa ko bambado walla Moussa ko ciatto ne tawno Moussa hay sino so tawi wonde wona bambado o jotiri ko ko ñeñbe be jotiri ko. Eyi, Moussa Sambel ko ciatto ciatto non ko ciatto mbal alhamdulillah non meccal ngal min badata ngal ada andi sa hocci meccal parce que mbido way wide min jeya meccal ngal eyi ko kiltiro ami mbada dum ko nde wonnon ko awlube kewi yirede dum walla bambabe ko dum tagi non hewbe cikka Moussa Sambel ko bambado walla Moussa Sambel ko gawlo kono Moussa Sambel jeya ko hindi witende sebbe hinne de non wite ko sebbe mbal sebbe gandira ko jambaragal sangade pietete pelle kefte ne ardo yanata arni barma bube romba do wumba ye wonde kala murti mabbe kanyi men ha joni ene kewi tadde ne hadirta ni yanna holko tagi Moussa ummi e ceddago ngu fay tigiri ga joni e nyago ngo. Eyi, Moussa Sambel jeya ko e der hinde sebbe kono non ene wayi Moussa Sambel taw ko tawi nyagunde parce que sebbe ene kewi e der sebbe he ene fecci ha woni kinde nayi e der sebbe wadi sebbe faddube wadi sebbe koliyabe wadi sebbe anyamnabe wadi sebbe mbal sebbe koliyabe be non ben ko tan samba gelaju jeegi en tan koli tengel en minen sebbe mbal be non alhamdulillah gile min jibina tan aada e ciosan gila ko boyi min tawi jaatiraabe amen kono jaade bibbe fulbe min tawi jaadiraabe amen kono jaade fulbe leñol fulbe kadi ene wiye fulbe mbal ko hen min tawi jaatiraabe amen ko dum tagi non min tawi nyaago jaatiraabe amen be nyaagotono ko ben fulbe ngurno koy der ben fulbe ko dum tagi minen Allah hokki min wonde nyenbe min jaarani bange on bange keddido Moussa holko ni nyenyaagal. Amadou, kume nyenyaagal te ndi nyenyaagal nden ko meccal nyenyaagal koko liggotono da sabu to wiyama mabube mahanno loode cagna comci yimɓe maboro ɓe innira kinɗe mabɓe to wiyama wayluɓe mbaylat kaaje mbatta jamde mbayla jamde mbatta kaaje ɓen wiya wayloɓe ɓe to wiyama lawɓe laboto leɗɗe kine haya ki hayata kiɗo ne soppi e moƴƴi kiɗo moƴƴani ngal ɗo ne laaɓa ngal ɗo laɓetake woni lawɓe ɗiɗo labbo laana e labbo gorworo labbo gorworo woni fulɓe wonnoɓe natire lawagu feƴƴere munen e ñamde munen danda ɓesguji munen ɓe goni labbo gorworo labbo lawotoɗo noon ko labbo lawotoɗo woni mbalka woni unugal woni wowru
goor fof innira hinde mum hande ñeñaagu hande non sa nani ñeñaagu sa hocci meccangal ara waawa de intervention hakkunu ma yimbe be ara waawa jokkude endam comme mi tawdo amadou kum en wadde jom suudu mum mi wadde intervention hakkunu mabbe mi jokka endam ko dum hande ñeñaagu ñeñaagu den ko meccal kono ñeñaagu hande ko dum foti yaadude ñeñaagu den ko meccal ne tawno ko baylo hunde watta dum hunde ko dum tagi ñeño o wiye ñeño e be jogi non woni kindi joyi de ngandanda hore ma woni notortobe e ñeñaagu woni ko halido ko ben lawbe be e ben ha joni waylube be e ben sakkebe be e ben be ngandanda hore ma ko kanyi men ngoni wiete be wambabe be kono kadi mabube be ko hen jia kono kadi ben be ngandanda hore ma ko kanyi men ngoni e wietebe e ko kanyi men ngoni sakkebe be kanyi men ne ko hen jia ne hadirten yanna so tawi dum don be ni a wi wonde ñeñaagu ko waylude hunde watta dum hunde wala ñeñaagu joom heewi ko tawde hunde na taje ñota hande non mbele gal don ñeñaagal ko tagno dum ardi ko ko dum wodi ko jokki ha joni wala ala dum ko ko wayli ne tawno ñeño dem ena wawno tawde dimo mum taw ala suuro dum kono hande so tawi a tawi dimo ma soro kaani maran ko an adoro suuro dum yayi amadou kumi ha joni e dum wodi ada andi ko wonno den ko ha joni en heddi jambaragal no wonno en heddi bingu mo jaguno wonno en heddi gaccene gonno en heddi bi suudu mawdudu wonno en heddi aybinobe be en gonno en heddi suuranobe en gonno en heddi hande ke kam buri hewde aybinobe suurtanobe en gonno en heddi kono hande ha joni en wadi ñeñbe sa ari dimo ma so ala ado wayi suurde mo sa ari dimo ma kala ko hokkuma paski ñaagunde ko jibin tan ko tato hewbe paamaandu sa woni ñaagotodo normal normal andu gede tati hammadi ñaagundi sa ñaago ñaago moddo sambo o yaato o mo jogi dembo o yo arsuguma woni makko ñaagotobe non ko jeedido ñaagotobe ko jeedido kono non ñeñbe be ko joyo ñaagotobe ko jeedido ko ñeñbe ko joyo est ce ay firande min dum do mbide bari sa nani ñeño ko halanke nalanke daranke cholo jattanke be do nayo halanke woni cholo jattanke cholo jattanke halanke woni kala kalowo tan on wiya halanke nalanke sabar ngamata soko buuba soko buluji odo ko nalanke tan gamodo hal soko misik ngamata odo ko nalanke tan daranke woni kala palaw huddu mum ene hoda ene hala ko fulbe banno on ko daranke tan cholo jattanke woni choloji men so ngari so nyaagi mam sa hokkandu men tan jattotoma nyaagotobe jeedidu be non ko hala hokke yima hokke hude hokke yide hokke hute hokke ama hokke hodo hokke yima hokke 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 rokobe be ndokku dum non so be ndokkaade non so be nenaaji be mbaye hawrde ben be ngandanda hore ma so tawi ndokkaaka tan njito en ko be men haandirta ni en dum non so tawi dum don benni en ngartat mbele an a meedi waddude on mo ngandanda hore ma ko kanyum ni dimo ma ko mawbe men baddano den e ribbe mum men ne tawno en nani mawdo goto wi wonde ribbe hewbe diwna ko e galleji ñeñbe be ne tawno so tawi wona wiyama defu welgu tan ko e galle ñeñbe heno hewno nani fo ñama hewno hewno tawede machallah kambe ko 60 be gandi jomen bara chap tan bada terlu woni woni ko wajbe mbiyer ko voilà est ce que a meedi waddu dum e ñeño ngara tawa wondo ala nganda o ala e ndoro do tuma ngittaamo e gacce be wondi de panamo e ngandanda hore ma tigrigi ha joni o waawo ukkitade yeso ben be ngandanda makko kanyum woni fasbe makko hay 2018 mi wadi dum mi halta to jami halta inde makko me mi are dimo goto dimo o wona jogido me minne mi andambo no nyaagotodo yaadata tan faando wuro tan adani nyaagotodo ndeysan namdoto ko yimbe tato namdoto ko huiver wuro e boccondo wuro e fomor wuro namdoto tan mbele wuro ngoni weli mbele jaadi gamone jonta mbele ko moji est ce o mo yidi yiyade dum do nyaago don namdo do mi yottima non namdimi kollami don galle goto jottimi jippi mo jippimo o yatta ko nyang walla mbay o wana jom dole ngandumi non situation makko no yari ni eno hawdirni eno yirlorto galle ni kadi ni jottimi tan bimi kum kodo ma wala bimi mi Moussa Sambel mboj o andema tan bide laaba berne makko dende tiwi o hulino feewi jono jimi no wayni goram joodimi ha jamma noddumi mbo ngittum hunde tottum bimi to weti bide wonde gurbam tottumin sa totti min non wona sutura hakkunde men min mi waddama dum ittuda no fori tottuda ittum ujunaaji tati tottumi mo mbimi tottumin ujunaaji didi so min jawi beydana min ujunerle mi waddi ni en neddo 2018 boyan hay batte non tigrigi mi waddi ni en neddo 2018 boyan hay batte ñeño ko ni woni fori wade kono non ñeñbe be ngandan daawre ma arobe neddo ngandan e tawrata dum en
te sa tawri dumen na ne jomen gidra haajo ne tawra dumen gitta ngiñoje hirgeji tuma pawdum e dum dum non ñeño fotani jotrade dum ne haadirta mi hanna hande min jiima ada filfiltundre e der reseaux sociaux he kala do tournuda e min je video ji ma ne haadirta mi hanna kono on video goto wadi kam impressionné woni video mo ngandanda hore ma ada dari ada hala e der Senegal fof ne fotiri région ngaji gonde e der Senegal département ji gonde e der Senegal président ji lamino di holdo be lamori mbela do wawi attande min hen ne tawno rendo go en domda e odo video te video filfiltundri windare eyi kume mi weltima mbido wawi artude hen so mi arti hen mbido wawi wiide Senegal hebi air de panda ko faade hande 4/4 mois 1960 alhamdulillah wonko Allah hokken en seeden jangani école en jangani poular kono wonko marden hakkillaaji men adil amade Senegal ko waji goto ko serer en wi'e sengor o laami duubi nogas abdou diouf ari ko serer laami duubi nogas hawde duubi chapannay abdoulaye wadda laami duubi sappo e didi hawde duubi chapande joy e didi makki sallami duubi sappo e go'o hawde duubi chapande jeegom e duubi tati 46 départements 14 régions 557 communes chapande nay e jeego e chapande nay joy département wono le 7 août 2021 wada chapande nay e jeegom département a sappo e nay région temedde joy e chapande joy e jeedidi commune woni maire woni der Senegal 16 millions habitants d'identité gure ujunaje jeenay e gure temedde jeenay e gure jeedidi bakkel dangana ko hakke gandalam ko gure temedde joy ko woni liste e gure chapande jeenay e gure nay département Podor ko temedde chapantate e gure jeegom département Matam ko temedde e chapande joy e gure nay Fuladu Pakaw Balanta Kunda Kasmas Kolda ha yotti gudiri woni do ko gure ujunere e gure temedde e gure chapande joy région de Tamba ko gure temedde jeedidi e gure didi bangue Kolda ko gure temedde joy e gure chapande jeegom e gure tati holle captirda dum do jangudum wala eyi ada andi ndeysan ko Allah hokkuma fof ene weebi mi yeddo Amadou Koumi ene hala hunde mi wujje hala makko comme joni an no birta jiddo bonde o hor woppe bona kono jiddo wonde o yo woppe wona jiddo wonde o to woni a ma wanor jiddo bonde o non to boni ma bonno jiddo wando kaado hala ko Amadou Koumi ene kon mbido wadde hen goddum min non tigirigi ne tawno ñeño ko ngeñoo ñeño kadi ko ito hunde waylo hunde kono ñeño ko jom kunguli pattam lami cenidi celludi ittetede lugere bernde fay lugere bernde kono gala ko bernde faru koy bernde kono kala ko me demgal haddo koy nofru ne kewdo wiide ni dum non koy Moussa ngonde Moussa bela a filfitu diri windere wala ala taw Moussa koy der leydele Afrique tan wala ala ko hakkunde Senegal e Mauritanie eyi alhamdulillah Moussa suwa ya e der leydele Moussa non yehi Mauritanie e der Senegal kam ene famdi region walla diwan mum yottaaki wana diwnuuji jeetati gonde e der Senegal di kam kanji fo mi yotti madi Moussa yehi Gambie yehi Bissau yehi Mali ko do non Allah badi mi taw e der odo saande won non Mali Senegal Gambie Mauritanie mayo ala kerol jidi yum jidi baba Allah hokkani non Moussa taw fartan mon yaari tiagal leedi wala mon yaari der Afrique bangue wayno Congo en Gabo en Allah suwa hokka mon fartan taw won non kala yonti weban gire puddida nadde e ñeñagal mbele Moussa won ko fuddi gollude won ko fuddi gaynude e der ngurdam mum mbele Moussa tigri ya jori dañi hen ko wayno hodorde wala ko nandi hen wala ala Moussa won ko wadda tajanka bilan ko joni naari hen taw eyi alhamdulillah ko puddimi nadde hen boyi paske nami hen ko 23 mars 2012 puddimi nadde ñeñagal mbide natanno hen non denno mi nelantaki yangeji mi yahattan ko puddim nelnede yangeji non 23 mars 2012 wonko Allah hokkimi hen seeda sabu neddo kala ko hebi yo yettu Allah galla babam kam mo gommi o wonko bammiti won halde gonga ma mi hebani non ko wayno galleje teeru wayno tambaani wala bakkel wala dar mi suwa hetto non mbi si kala neddo mawdo jeyaado e der leñol fulbe mbi jokkondire mum mbi halde mum heddo non kala yonti weban ada jokkondire mabbe ada halde mabbe o ñeño non wona tan jokkondirde e joom halde joom o yidi kono ene yidi tigirigi tamanede tawno so tawi tamti rendo ngone anda tigirigi ha joni won ko tamanano dum ko gedal gedal gongal dimmal gal do jinmi ha joni ngarta an e horema en ji programmeuji kewdi activitéji kewdi fulbe be ene mbado dum on peut partout dans le monde surtout aussi nyalde pine wurtinde ganni ne tawno hande bodo heewide bubaji dukkanodi kada olet e der yolde fof jeebama pusi ciosan men ko battade diyam ha selbi ina hadirta ni yalla baba jala are men te kadi en jeya
dum eden gandi dum don jida non e chosan bandirabe bombe don bombe don di mo jema mo jala voilà dum ko gedal hande en ji programme ji kewdi na bada nyaldi pine na bada un peu partout dans le monde kono non ko yahannobe be ko e jahannobe kany men tan jahal hande e mele yontani Moussa Sambel en bayini ene bay yidede ni ene bay horsinede ni ndoro don dum mbaawa tajjanede biye yewne visaaji be jaha taw hun bibbe fulbe be ndanya hen bibbe fulbe be kanyimo si mbaawa ha joni hutaraade ngal don gandal gal Ousmane Sambel en jogi yaay Moussa Sambel yaay kume ko biida ko ko gonga ga ene foti wande yaay heddoto non ene waawi taw din projetji mbadaama ko Allah woni timminani taw ene wayo Moussa Sambel en Allah hokku dum en yaade en kadi non ko kalda ko gonga bandirabe ene puti wattude hakkille e dum sabu jiawata e der leñol gongul ko gonga yimbe be fof jidi yummo jidi baba kono minen hande to min tolni do kaalowo pular tan e der eruuji didi wala eruuji tati halata demgal gongal ko pular tan halata wana hunde wembe yimbe be ene puti jewde dum sabu ko so wana no haalobe be aduna o tekmat to wana no gollobe be non haalobe be mumdat hunde fof jamaanu fof ene yaade yonta mum jamaanu fof ene yaade saf safu mum kono non o dum ene foti jewtede no feewi heddoto non ene wayi kadi taw jeewama taw kadi koy balli Moussa Sambel en he woni non do wondire banduma est ce ko biido wonde na nawma pour mbada deposer mbasa hebde wala koldum si ene heewi mi wiyama non labi nay a wadi deposer mbasa mi wadi mi sota mi kad visa soteri kam d'accord aha donc kam visa soteri kad visa soteri kam mi wiyama non labi nay mi runke ba o do zeni pour la bi lore da geej na da wat ar pour lore ya geej non si ra dekoube ar pour lore ya 4 fois kam moy mais foda ka tan foda ba tan la to ne hadirte ni en dum non yo Allah roke fartange wawde yaade yillade ne tawno rendo ko en domdoma te kadi aussi kambe be cokluma yo be batte waabe no moni hakille ne tawno hande onon ko onon woni cal jogordi tamboyade jango e jam tigri ha joni rendo go ne tawno biiden ko so tawi dole donki yo dole kebbo kono min biima ko so tawi dole mbaawi yo dole godde keble so tawi bawno do donki kebla de kebbo ne tawno so huude heblana ko huude so tawi yonti hebaade anda holna heborto dum ko gedal so tawi en ngarti ga hende seeda Moussa mbele neddo no wona nyeenyo wona nyaagotodo wona gandudo asko taw anda tarik yeey bele am ada witti do bange tarik wala witani do bange tarik yeey kume me welti mano feewi neddo ene wona nyaagotodo waawa bange asko taw waawa bange tarik mi witani bange tarik kono non mbi andi tarikaji kewdi mi witani bange tarik kono hakke gandalam hakke hakillam wonko Allah hokki mi bange tarikaji ko mbide yara e bandamen heddoto ene bibbe fuutankobe wittude tarik ha anda odo tarik ko labde ser rebaaji mi meedi wiide dum woni probleme mo non sabu dum tarikaji men kewdi e hewbe haalobe be kalat version euro be kala version euro kono non a waawa yeddude oye gasi mbiya wonde do gongdina ko o goddo keddido wala dum woni probleme mo so tawi version ngaji kewi tan andara do gongo heedi wala sabu mi meedi wi seylam fuutan goto mbi min bididi jangu tarik fuuta o wi Moussa mbi minam o wi o jeya huuri soogi seylam o wi hoto jangu tarik fuuta mbimi e o yawa halde ko min ganda minen fuutan ko on o wi an kay nyaago tan dokkeda jarfa wela yimbe dokkuma o wi kono tarik o wi jangude tarik lelido ne tiidi e ko dum tagi non Moussa en bittani tarikaji tigi tigi ko dum tagi Moussa en bittani tarikaji tigi tigi somi wiima ya jarfanam seeda e Sey Kumar ko dadama e Sey Elmat Sire Sambo Dembali Moutar putala tale jom hore mo ndoro ndaki bandu holko biyata ne tawno renno ngo bodan hande kala do sey ko hala e ko sey ko golli e diine ko hay mo wona pullo ne foti weltarade dum nande Sey Kumar futi tan ko hunde mawde kadi min savi jomi vitane kodda adama Seydiman Sire Sam Dembali Moutar stop an oro wi mo ko hundo sadi do garno wer no yo wi les kay buri wer kay ur ko wer kay do kiel mo hol so bi wala joni question do ay kodda adama Seydiman Sire Samba Demba Ali Moutar tan sire kujjantumaane baban Saydantumaane baban Sey Kumara baban Ama Sey Kumara Makki Sey Kumara Haadi Sey Kumara Da Sey Kumara de won non kumi Sey Kumara ko ladde o haaldo taako
kodda adama seliman sire samba demba ali mutar kanko wite jom juma e jama windi loto windana loto no dalano to cetto kuli cieko dereji aminal mu'minina jubbe awliyan tagade alla moyta janna bijju tello to do dindeje peko to do burana kalto hay boji kanko wite kodo subaka jom wuro nange hore almani selli fana bobo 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 wutto jom sare say ko bonni tamba o bonni bugude o firti farabanna o bonni jangirgo firti sawa khola o heli nyero tokkiri nyaanyago lumbile jakali allahumma anta allamala kula ulumubinun so wini tema der malaika ne sujje nambo o wari ko sappo jeetati kefero tamba bugude kanko wari barka mamadi kanko wari dari mamudu kanko wari sa ko mudi do kanko wari sunguru ba boja kanko wari ba jaba sunguru kanko wari samba mono bile samba kanko wari kanko hirsi jala faw don firedu ma ko sey ko wari ko ne heewi te kadi eden gandi ko sey ko gasara ne hanirta ni anane tawno ko mayo fata barakalla sen kali hala sey ko non en kala hala cierno cheikh omar basirou montaga da kha sey omar al futiw dokado kolado kormado afa bamum tokara mamum jeedi jibinandir fi sotir mal mudagal onon cierno jontalo le bienfaiteur omarien dum non en bimo yalla jundu balde mako mojina battane mako kanko e jinnabe be tero madan en ko aussi en gatchan ben dendagal galle seyku ko eno safura tal jom halwar tv en belsim dum feewni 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 feew e kono non so tayi dum bendi en ji hande ka nyenyo ada jotri nyenyagal kono do branché des réseaux sociaux ada jogi page tiktok ada jogi aussi facebook ada jogi ainsi de suite hokko won ma inspiré pour wawde tigrigi a joni jogade didon dum doji te kadi ganduda exactement hunde yarata non seulement aussi jangani kono non pinal gal nan don ko sabu dum neddo no wasa wonde yili taw ha joni ko yilfi dum ko gelal ah me weltima alhamdulillah sa yi mbido bada dum hande kala no jamanu yari yaru non kono hoto woppu ko gonda ko so neddo salima ko tawi tan do renaki telan e der halul la jam e der tiktok wala youtube wala facebook wala instagram fof puddortomi ko bismillahir rahmanir rahim mi wortoro alhamdulillahi rabbil alamin sabu puddortomi ko en jetti jomirado subhanahu wa ta'ala en juule muhammadu makko ya rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam adi tagede sakiti feenje woni awwalum akir woni kodda annabaabe rutti woni timmoda annabaabe o taga wada burnaado winder kala ko taga do leedi tagga sabu nelaado sallallahu alaihi wasallam mi wi en jetti serna min halifaabe hohobe to bangi din en jetti serna min halifaabe hohobe to bangi aada addane Moussa Sambel non bangi tiktok bangi fof yibbe men be kadi e sehlaabe men en hen kala hande to jaada tawat ton pulagu ko dum te kala to jaada tawda ton pulagu a softal alhamdulillah non neddo non ko Mohamed Danyan ko neddo wa danji dum hetto kala ko golluda woda yibbe woda andi kono no mi Moussa Sambel biyammi kala ko kalmi kala nando welti yalla hokkudum kono wela dum kala nando weltaaki yalla hokkudum kono wela dum ko dum do tan wona hay batte a jaraama min belti mo ne feewi gelongal ba ko musiddo ma ko neddo mo jidda ko sin dana tawno o sey anen a wadi Mauritanie a wadi do en Senegal jaggugol gelongal ba holno wayema a jaggugol gelongal ba metti kam musi kam kadi sinno mbido wawno ko buri a haala mi wadanno e heddoto non mbidi wi'a bandiraabe ko wayno gelongal ba en to jaggama e leñol walla ko wayno gelongal ba en no bay daraadi ni parce que daribe der leñol e gelongal en tawe hen o famdaani hen kadi o haali ko ngudi didi o wi laafa makko bodewa ka o wi so tawi laafa ka o no wojirini o yobe gandu ko haa maaya walla ko haa pulagu daro heba fodde mum heba bamtaade mum heba hujje mum o wi kadi kala ko darani ko yaadaani e pulagu walla tawi enter makko hen kota Allah hukumu dum kanko gelongal ba o wadi dum dum non ka gelongal ba to nangama yimbe poti yaltudu koy keval mbada seppo seppo go non seppo go alda e tiadele seppo go alda e labi alda e jaasi alda e sawru ko fotee gelongal en to jaggama liñol fotani dej marché pacifique dum non hade men uddude emission ale sago ndoken bandirabe rewbe be gote me fof werdo hen kongol gote me kadi hala tigrigi ha joni jokkondiral mo hakkunde mum e on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Moussa Sambel kono noon alay saago en calmintu bandiraɓe debbo woni jaari jaari gonɗo toon to France e weltanamo no feewi kala ne jiiɗamo e nder layfaji makko kala ne jiiɗamo e nder vidéo ji makko tiktok omono waɗi tengade e dow hoore omo hollira pulagu te kala ɗo pulagu noddimo omo heeɓi omo heeɓi omo heɓli ne tawno ɓoyde leggal e ndiyam tagara ɗum wontude nooro sondu wonko ɗo kono hakkille mum woni ko less ne tawno ñande nde ko less tawete tigi ɗum noon yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina battane ma nde tawno gurdam ma wona gurdam dutal hoore ɓoro bibje kewo duuɓi kewo taw golle gasani e wuurani ɗum ɗon gurdam tigi ɗum noon en dokkatɓe kamɓe no aussi ɓe calmina rendo ngo ne haadirni ala bandiraɓe debbo baɗum debbo Moussa Sambel min calminima min jurimama emin jinno andude inde yettore nde tawno hande émission so weeli ko ono belli ɗum min ji oɗon décor fakkam lomo taw ko pulago aussi ɗum noon bisimillah mi salmitimama tigiedu min mbiɗo wiye haaja diallo mbiɗo jeeya toon cuuji men dañciyaari
Moussa Sambel non so noddi min bawa tan ko notar so Moussa Sambel bilal aljumo roy galle he ko yamino wondi min diyalo ko hay cadeede boy ko bandiraal gorko mojjo bo ara problem sanani Moussa Sambel en hala ko non way hay so menani Moussa Sambel en hala kan to ngon min bawa mi tan ko weltaade parce que ko pula bi tan hala ker min be parne di dum do a welsona mo debbo mo dancaani onon mondi non tigri ga joni e chatsal ko nafara oni metr malik sa non en gatti bom kon ko fami mako fofu bes bu mako fofu mbasa farna do non haa def neena do non dokken micro bandira debbo kon do gahenno ma sha Allah debbo pullo do bark jaraw dire ka to to do kadam da taw no so bi debbo pullo ne tuppi bo do jogo en fakka ni sanne da taw no era nawre mi tonto no kam pro do katere mi no kani do non chaminare mo ko indira da assalamu alaikum wa rahmatullah Allah wadi wonde ko onon gondi en non ko gor hande so tay wonde min biima ya hala min seeda e Moussa ko kala ngal ah Moussa ko gadde jiddo hore mum dado jiddo no pilaa dara ni ko dum do sa abdo ni da mo ko ye hala hal kula ta do hala e ko do am do do ko dum jiwo me Moussa sambel ko wadde ni ko ci wadde min beltere baawu min beltini mo gadi jom dal mawu fi mi fi ni fi dum non Moussa mo dadi ko fayal dagge ko fof hay dira e barne kongol ma cekki ko de dar bi buti emission kume me beltim kadi ne gokkuda hajuma e hammuma a hande onon mbadu ni immin don ene ti a onon jogi hajuji tabuji tebani kono vraiment kala mi pundo woni bambo ni fu ngoro ngidi dum de passage mi salmini bari tabi guda bulal tanal baba jam yene a bandira do jobo teddudo jidda ade 60 wonde minu men dibbe nena men mi wawa bide be do ko be sehida bam ala natti sehida gal natti jaati gagal natti hakkunde ndima o en yaani haa ko minen jidi yuno jidi baba a sabu ko be fulde e be parnuri ko be ngoni ko a ko be fulde fulade a dile jam jam walla hel jom soya mudi tan leedi ngere a bibbe be bakkel sa ara demba gidim palle modi kaani ngara ndi ya kota jewna be dasma ngara da sa be ngara woni abdullahi bari ko sendam ko kala ko midi ya ko minen jaada e li mawnum e mamadou jallo e idi minu en li e cedel e samba mawnum e yaro e jiba mi waba ha dudi mi weltima no fewi mi weltinima haja jallo mi weltinima salmata e fati amma kambe fo mi weltinima ɓe weltinima mamadou jallo mi weltinima sawi mbiɗo wiya tan ɓiɓɓe fulɓe kala to mbawi wonde aduna yo ndendu ha tiiɗa nde wonnoon aduna ko tati ko hanke hande janggo hanki to ɓenni hande ari janggo ko janggo allah allah wona biro aussi ni ta contrat soma nawa neɗɗo waynotako allah ala hambo kal saka yeni fuftat wanno so neɗɗo haawa maydi mum yo ƴew jomum kono ɓiɓɓe fulɓe saabu allah nden nden saabu allah nangudiren saabu allah jiitudiren aussi kadi minen ñagotoɓe ɓuuri wattude amen hakkillaji no fewi il faut min keɓ otoji a dijé ɗum Fulbe bi ko dantan kiyam je yidango je kala yidango wala be kala ko mo wala sa he bayon bay a mo hebde fa tabarakal ma sha Allah ay daji mo dio fulbe bi ko dantan kuli je yidango te kala biina ko wala ta ke kala ko rendi ko herse itene gedal ci de taw mo de dem ko cerem dum non badre be musibe te dum heji be ko wadde lancer appel e or mo ganda da or mo ko woni jidi ba gelo gal ba yo yimbe batti mo ko hakkile ne fi de taw no so tayi de do woni ni ma enage wona de buuri so woni we buuri wona de nangi de haa te diyam ne taw na ngeni jibi ba ko perdre famille eɗen ngandi jibi ba ko galleji woni caggal mum eɗen ngandi jibi ba meeɗa tigdade kañum ko dariɗo dariɗo e frontiére ndi mbawko ceɗɗe jasa numbre ɗumɗi ko so wontino tan comprendre hoore makko bonan ndi omo wawani hoore makko te kadi aussi ko jogui e gandal ko ene wawi wurdudema kono noon kanko wi wona kankoto hoore makko ala ɓerɗe gandalta hoore ma jiɓi men jettaki keceji men ko ɓen hajuno dare ni ko ɓen ɓe ganduɗa hoore makko saɗi gonde hujjaji men joole wadde noon gelogal ko dare ɗiɗo kala wuuri pari o nder Mauritanie hayko wona Mauritanie o ɗum noon ɗon fu tinnoɗe goto e mum foof ko wawi yo wat mbuu famɗade ɗiɗere heewani ɗum noon ndendinen ɗo mbawen gonde ɗo mo ganduɗa ko wiyata gelogal ba kono noon ɗen ɓe ganduɗa hoore makko branloo en jinoɗo banggue serna hay ko banggue politicien
yoɓe mbat feere intervention fof moɓe mbawi wadde ɓe dogo hen koyɗe mumen ha Allah ittoto guelogal ba ne tawno guelogal ba wonko woni place ɗum ko jiida tigui rigui e prison bandiraɓe musibɓe tedduɓe heeɗiɓe en gari ha ɗo ha gongol kongol wonta gongol ala o gongol herno toon noon ɗum ɗo caméra o ha mbawɗen yiide aya o ngo ne haaldete ni yanna ko or mo ganduɗa hoore ma woni serreur jontal o woni mor toñague ɗum noon sikki ala ga e haalirɗe ko guel mon sey mon dijie ɗum e wontude tigui rigui invité mum mo ganduɗa hoore ma jonɗo invité tagui en wonde déplacement e dangagement toon to parcelle arde ga hen ha joni e ɗo e kerma sa ene tawno ene jari ɗum ene jari hugol ɗum noon woni Moussa Sambel Bocci banda men tedduɓe musibɓa mum hajoni horsude en beltinima bandiraɓe rewɓeɓe en beltinima aussi bandiraɓe worɓeɓe kamɓe wonto ɗoɓen ɗum noon ɓe mbiyama tan kisal guenoɓe mabɓe kamɓe gande koɓe jiiɗi ɗo jiiɗen koye mabɓe yo guenore mum blante ɗum noon bandiraɓe yo pulagu yaaru yesso ne tawno nokkuɗo longuere foof wonta ko huuro mum pasque ɓe haali ɗum dene mbaɗama e juumol foɓɓe ren foof hew woyde ko hoore mum haalirte ndiyana ɗum noko juumol sey mon dijie ɗum arnoɗo yewtidde moon gonngole e gorwole ha sahal goɗɗo e numéro goɗɗo so tawi yeno haaji on jarama Tufnde TV Tufnde TV e dijie du Tufnde koyne